Assalamu aleykum. Fop ɗo haray noon lantori on yo sakitan e yewtere nde. Hannde ko yiɗon ɗo ka affiche ɗo ko Habib Marwan Camara e kanko le Boucher Mamadi Doumbouya e kanko Usu Jiga. Donc ko kamɓe yiɗon no affiche ɗo hannde kadi. Hannde en ara yewten taarika feƴƴunooɗo on, aren yewten ko no waɗi haa Habib Marwan Camara nanngira. Ko honto Habib Marwan ni fewndori, ko honno ɓeyngu makko, ɓeynguure makko nden fewndori ni. E ko sabu honno waɗi haa kanko koto makko Tibu o yalti ka leydi meɗen Lagine. Haray noon mi jentintina en ɗo taw audio taw kanko Habib Marwan Camara ko wi'i tigiri kanko. Ko tawata audio on neeɓiraano no haa, kono ko kanko e Ousmane Gawal ko ñande nde ɓe wadduno nden ka nder bureau makko, e le 17 si mi fayaali 19 heures ka bureau makko. Kanko Ousmane Gawal ko haalno ɗon fii audioji fii Alajji Sellu, innugol mo ñande Alajji arti ton wo ɓe nanngay Alajji Sellu. Ɗin ɗon fop audioji hannde no jindineede hannde ko tawata e en fop meɗen en anndi janfa eɓɓaaka kan jentitoɗe ɗon taw Habib Marwan Camara si mi aroya noon e détailji ɗin, parce que hannde on humpitoto kon no woni feƴƴude jentito. Je répète, j'assume ce que je dis entièrement dans votre micro, comme je l'ai dit d'ailleurs sur le plateau de Dioma. Et tous les propos que j'ai tenus à propos de Ousmane Gawal, je le dis, je maintiens et je signe ce que j'ai dit. C'est bel et bien une réalité. C'est Ousmane Gawal en personne, le 17 janvier, à son bureau aux environs de 19h40, qui m'a annoncé l'existence d'une vidéo, sans me dire le contenu de la vidéo. Je n'ai jamais dit qu'il est l'auteur de la publication, mais il m'a dit, je le dis et je le répète, que cette vidéo qu'il détient, le jour où elle sera publiée, il me dit d'ailleurs dans les semaines et mois à venir, cette vidéo va fuiter. Et quand elle va fuiter, qu'on ne parlera plus jamais de Cellou Dalein. C'est Ousmane Gawal qui me l'a dit. Il me l'a dit à son bureau. Ils n'ont qu'à interroger les caméras de surveillance si je n'y étais pas le 17. Et le 18, quand je suis venu, il n'y a pas que ça qu'il m'a dit. C'est lui qui m'a annoncé qu'on va arrêter Sékou Yamal Pendessa. Le 18, quand je suis venu sur le plateau de Dioma, je l'ai dit que selon les indiscrétions qui m'ont été faites de la part des ministres, Sékou Yamal Pendessa sera arrêté. Et ce ministre n'est autre que Ousmane Gawal. J'ai encore des messages, un message qu'il m'a écrit à propos de Cellou Dalein. Je ne peux pas le diffamer. Pourquoi le diffamer ? Je pense que là, le plus grand service qu'il va me rendre, c'est de venir pour qu'on puisse nous opposer, pour qu'on puisse nous confronter. Et je pense qu'il ne va pas fuir, il ne va pas se cacher derrière le manteau de ministre pour certainement espérer me bâillonner, me la faire fermer. Non. Et je dis, je persiste, que Ousmane Gawal a été la première personne à me parler de l'existence d'une vidéo contre Cellou Dalein. Je ne sais pas si c'est cette vidéo qui a fuité ou c'est une autre, mais il m'a dit que la vidéo allait fuiter dans les semaines et jours et mois à venir. C'est Ousmane qui me l'a dit, je maintiens ce propos. Ce qui est évident, et mes propos ne sont pas attentatoires à la paix et à la quiétude sociale, je n'ai jamais tenu des propos déplacés à l'encontre d'une quelconque autorité. Ce qui est sûr, je suis surpris d'entendre que j'ai amaillé à partir avec un ancien ministre, parce qu'au moment où je tenais ce propos, ce ministre a été dissous du gouvernement, Bernard Goumou. Je pense que le plus grand bien qu'il me fera, qu'il accepte de m'affronter demain devant la HAC, qu'il vienne pour qu'on puisse nous mettre face à face, que chacun puisse dire ce qu'il a à dire. Si toutefois ce qui est dit ou ce qui est porté à mon encontre, comme quoi je l'ai diffamé, je pense que la loi doit s'appliquer à moi. Mais jusqu'à preuve du contraire, je sais une chose, je n'ai pas diffamé le ministre. On nani noon kanko Habib Marwan Camara ko yewti kon ɗo. Aroyay ɗo noon hannde, mi yewtay on ɗo hannde kon ɗum fewndi, e ko honno ka kanko Habib Marwan Camara o fewndiri waɗi haa ɓe nanngi mo. Eɗon anndi kum pay kum neeɓi o waɗay yewtere discours politique, ko tawata o yewtay fii Mamadi Doumbouya en, ko ɓe woni ko waɗde ka leydi meɗen. O yewtay ministre ɓe ɓen kamɓe e force spéciale on fof muɗum. Ko woni ko feƴƴude ka leydi men, so arano e citoyen ɓe ɓe. Mi ara e ɗo noon hannde, mi détaillana en ɗo piiji goo, seeɗaaji goo karinte on, ɗi on annduno ɗon maa ɗi on anndaano few. Ko tawata en fof meɗen hino laaɓani Habib Marwan Camara ko o nanngira kon. E ko sabu waɗi haa kanko, sabu koto makko Tibu Camara. Eɗen anndi Tibu Camara ni alaa ka leydi ton. Ko waɗi haa kanko Habib Marwan ɓe nanngi mo. Fii honno Habib Marwan Camara ɓe nanngi mo ko journaliste jo? Fii honno kanko Habib Marwan Camara, si tawi o waɗino discours makko on, Ousmane Gawal noddino mo, o arino ko bureau e le 17 janvier. Ɓe ari ɓe jooɗike, ɓe waɗi yewtere. Fii honno o iwi ɗon tun, neeɓiraane non. Habib Marwan Camara ko hombo? Na kanko nannga si Aliou Ba sakkita nanngeede? Jooni non en fof meɗen eɗen jooɗi. Ko tawata Sukaaɓe fof meɗen, woɓɓe maɓɓe sahimbinaama, yalti leydi, woɓɓe no inde faami, woɓɓe innari faamaali. Mi torike on, mi ƴetta e ɗo poosum, milan tori on, yo on saakitana yewtere haa Ousmane Gawal, kanko tigiri on nana yewtere nden. Miɗen anndi hiɓe arde ɓe jento yewtereeji ko men won ko waɗde e fof muɗum. Inno ɓe, himo anndi kadi waay ko honɗum fewndi e muɗum. Kono mi arata yewtugol ɗo. Mi torike on, jamaa Lagine, immoɗe ndaaron ko fewndi kon ka leydi meɗen, immoɗe ndaaron, observe ko fewndi kon ka leydi meɗen. Si tawi en fof meɗen en jooɗike, junte militaire on ɓe lanni faaɗinande en, o aroyay ɗo, Mamadi prendra la parole dans les prochains jours. Ɗum kadi yo jamaa on fof muɗum kadi watta ɗum noon ko hoore mum. Le pouvoir du CNRD nous a ramené à des temps que nous croyons jamais révolus. Si jamaa on noon sikki ko Samakala wona e muɗum, ɓe annda Samakala lanni e muɗum. O référendum mo ɓe woni haalde fii mum ɗo 21 septembre, ka ko 5 septembre prochain wonɗo arde ɗo. Ko hakkunde Allah si on jooɗike référendum feƴƴay, ɓe aroya ɗo kanko tigiri o wombita e hunduko makko o inna faudrait qu'il soit candidat dans notre pays. Si ɗum ɗum feƴƴi, annde ɓe ministre ɓe jooɗiiɓe ɗo, ko ɓe gollata kon sago maɓɓe na e woole. Ko ɓe gollata kon sago maɓɓe na e woole. Kono ɗum wawata marsirde ni. Yo jamaa Lagine fof muɗum immo, annda waay o yehi ɗo kanko ko humiliya ɗo Liberia. Ɓay o hewti ton, o humiliyama ton. O yalti, o ari, o ɗaɓɓiti ɓen sukaaɓe waɗuɓe ɗum non, haa o waawi jooɗodaade e maɓɓe. Mi juynanaano e ndo audio makko, kanko ko inta ɗon Alhaji Sellu Degui. Mi juynanaali e ndo audio makko ko tawata ko sukaaɓe yaltonooɓe humiliye mo, o yalti, o négocier e ɓen haa ɓen no ƴettude numéroji makko ɗin. O innaali kanko o saakitay numéroji makko ɗin, kala faalaaɗo henndoto mo. Ko honɗum jari ɗum? Sukaaɓe no yalti, sukaaɓe yalti ɗo in fof goy no annde ko ɓe feni corruption fewndi ɗon ka leydi meɗen. Kono ɗum ɗon a memminay ɗum ɗon tun ɓe na, no, hiɗa yenni kaari, hiɗa huuɗi kaari. Ko wallahi on hersata, sina ɗum si ɗon jooɗi no on fof moɗon, hiɗon jooɗi ɗo, paykun kun o nangama. Ɓeyngu makko hannde, une femme qui est supposée avoir son mari à côté. Gal jigawal no jooɗi nangi oɗo sikkon ɗo ko ɗum ana. Wawata yarede non, fas, wawata yarede non. Yimɓe ɓe no itta e hoore ɓeynguuli maɓɓe ɗin, hiɓe jooɗi, kamɓe hiɓe jooɗi ka paleeji maɓɓe, hiɓe jooɗidi e rewɓe maɓɓe, hiɓe yahde vacances ji ɗi ɓe faala, hiɓe arde France, hiɓe arde Amérique, hiɓe yaha ɗo ɓe waɗa piiji gonɗo parcours ji fenandeji ɓe, hiɓe nangi ɓiɓɓe yimɓe ɓe. Yo jamaa Lagine on immo fof faama hunde wotere. Anndon Ousmane Gawal, golle makko ɗe o jokki ɗen, jamaa on fof no anndi ɗum non. Miɗe anndi noon, miɗe wuulani ɗo sera, kamɓe Serelak on. Wallahi, ñande ɓen accitani ɓe, o men tappiday ɓe fof maɓɓe gooto gooto. Kono mahin tun, mi yaalani ɗo goɗɗo goɗo, ko tawata kanko tigiri himo anndi e ko feƴƴi kon ɗo. Ñande nde ɓe arno nden ko suudu kanko Tibu Camara jemma. Ɓe ari ɗon, ɓe fusi baafa ngal, ɓe naati, ɓe inni o Habib, Tibu Camara heno détourné ɗon milliards ji, milliards ji. Ɗum ɗon fof kanko gila o coup d'état waɗi. Mone mo ɓe monani koto makko fof ko kanko e Habib Marwan Camara ɓeyte. Nde Tibu Camara yalti leydi ndi, ko honɗum feƴƴi? Naa ko ɓay ɓe ari ɓe nangi Habib Marwan Camara. Ɓe nangi mo kadi, ɓe inni, ɓe avertisi, ɓe inni men nangete jam waala ñalla. Gooto waawataama yaltinde ɗo. Naa ɗum Aliou Ba kadi ɓe yewtuno Aliou Ba. Ɓe inni ɓe waawi nangude Aliou Ba, ɓe nanga mo fii makko deƴƴa, hara gooto waawataama yaltude nde. Ñande Bala Samura ƴettuno téléphone, o nodduno kanko Aliou Ba. O haalanano mo ɗum. O inni Aliou Ba, deƴƴu ɗi yewtereeji ɗi wonɗa haalde ɗo. Si a deƴƴaali, men nangete koy. Men nangete kadi hara gooto waawataama yaltinde ɗo. Feƴƴi on, kanko Aliou Ba, nande o yaltoyta frontière on, ɓe nangi mo, ɓe addi mo ko maison, ɓe addi mo, e fof meɗen e suti. Avocat ɓe makko ɓen no sorni juutugal e daɓɓal. Haa ɓe yehi hannde kadi ka CEDEAO, ɓe hollitike toon. Ɓe haali, ɓe anndi kadi ɓe porti plainte, ɓe inni ko ma tun ɓiɗɗo maɓɓe on, ko ma tun e Aliou Ba yaltine, parce que ko hoore tooñe ɓe nangiri Aliou Ba. Ɓee ɗoo fof hino jooɗaani nanga fii mum. Ɓeynguuri maɓɓe ɗin fof hino jooɗi no wullude fii maɓɓe. Enen hiɗen jooɗi, hiɗen sikkude. Et pourtant ɓe ko ɓe wonno litande kon ko fii men en fof meɗen. Si yehi haa goonga darino, leydi ndi golle fuɗɗi heɓaade leydi ndi. En fof meɗen innayno ɗo waawi Habib Marwan ni e ni e o, parce que ɓe darike ɓe. En fof mi aray ɗo kadi mi ƴetta ɗo posum e o journaliste jo mo Mbone. Inneteeɗo on mi anndaa ko ka, honno ko Ceerno Mamadou Ka ko honno o mo Mbone. Ko tawata ko journaliste jo ɗimmoojo Habib Marwan Camara. Ñande interview makko mo ɓe lanndino mo mois de février feƴƴuɗo on ɗo. Ka ko mois de février, ñande nde ɓe, ka ko hakkunde février, janvier ɗo, ñande ɓe lanndino mo ne fii ka kanko Habib Marwan Camara. O inni o wowlata fii ka kanko Habib Marwan Camara. Parce que kanko, na golle makko no yewtugol dartagol lamɓe. C'est-à-dire que hannde hay journaliste ɓe ɓen ko cagaaɓe ɓe fof maɓɓe. Parce que cagayaagal ɓura yaafoɗon lanno he. Parce que cagayaagal ɓura argo ƴetta, goɗɗo ƴetta mbuuɗi jonna ma, ƴetta article waɗana on tigiri inna mo ɗo. Ko o article ko ni e ni gerrata. En fof meɗen en anndi. Hannde hay journaliste ɓe ɓe woni cagaaɓe. Immoɗe dartano ɗon ko leydi ɗon ko ɗum. Wota gooto jooɗo ɗo. À partir de là, si tawi on waawi, ko ɗum annonçano, ko dès le début du pouvoir de CNRD. Ɓe inni ɓe yaltoyta e muɗum. Toola wolano ɗum, jama fof inni ɗo, no, an koni sabbotirta hunde kaarejo. Sa yaltiɗo a woli ɗum, no waawi waɗede sabu ma ara ko sabu ma ko woliri ɗum noon. Ko sabu makko, jama on fof ino anndi, e fewnude kanko monsieur Aliou Ba, ɓay ɓe addi mo ko tribunal. Ɓe inni no hay téléphone ji ɗi wata wonde addi mi ka nder salle ton. Parce que ɓe inni na la fere, à la fin, à la dernière minute, avocat ɓe ɓen kon tappuɗo, lancuɗo baafa ngal naati, inni non, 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 ko feƴƴata kon ton, ko ma ɓe umpito fii muɗum. Jama on no sikkude ko sama kala wona e muɗum. Eɓe jooɗaade ton, si ɓe sikki ɓe bonna, ɓe fenana en ka leydi ton, ɓe ara ɓe yalta ka leydi ton, ɓe ara ɓe sikka ɓe korompa e jama on kadi ko ɓaawo leydi ka. Haray ko enen woni duttuji, ko enen woni yimɓe ɓe annda ko faala. Jama on fop muɗum, wonɓe ɓen ka l'extérieur, woni Europe, woni Amérique, parce que en yii ɗo ko ɓe immi ɗo, ɓe ari ɗo Amérique, ɓe o Cerelac, ɓe ini ɗo ɓe wadde mars, ɓe wadde ɗo réunion ka tawata campagne ji soutien ko joƴƴingo Cerelac fédéral, section ji Cerelac. Ɓe fop maɓɓe ɗo, en immano, en yiya lo sukaaɓe no immi yawno, ɓe no hay ɗuuɗano. Ko seeɗaaɓe immi ɗo yehi bonni nde ɗumanna o fijindaaru maɓɓe payaagu ngu ɓe jokki ɗon. Ɗum e muɗum non police on tawi no garduno ka. Kono jama on arno, ɓe inni ko dictateur ɓe ɓe woni waɗande ɗo ɗumanna. Jama on anndu, si tawi ɓe waɗi ton en fof meɗen, en anndi ko feƴƴata kon ka leydi meɗen. Si ɓe sikki ton ɓe ara ɓe korompa en ton, ɓe ara ɓe yalta ɓaawo, ko hara ko enen dutturuji ɗi annda ko faala. Yo jama on fof miijito ɗum non, retena non ko hoore maɓɓe. Si wi ɗon aren no yewten toɓɓere, ɓe sukaaɓe ɓe yiɗen no feƴƴini ɗo labbe ko tawata ko ka aéroport. Kamɓe tigi ɓe feƴƴini, koye boboy ko on no hiɗe ɗon no maayi ko baade ko ndiyan non. Parce que min nayi ɗum hannde kadi woni ɗum na ɗum annano hannde kadi. Ɓe ari ɓe maayi ɗon, ko ɓe nanta ko sécurité, ya sécurité dans notre pays. Ɓe sukaaɓe ɗon, ko honno kamɓe ɓe waawirta maayirde ɗon, jam waala ñalla, gooto anndaali fii muɗum. Si ɗum ɗon feƴƴi, onon ɓe ɓe labe, immoɗe e dartano ɗon ko jeeɗen kon. Onon ɓe ɓe labe, ko onon haɗi la Guinée haa jooni yaaraali yeeso. Onon ɓe ɓe labe, wattene yila moƴƴa darte programme ji moɗon ɗin. Anndon, on duwaaka wernude ministre de la sécurité yawɗo ko moɗon ton. Ko tawata on ministre de la sécurité no habbi ɓiɗɗo moɗon on ñande o ari o naada mo ko kaso. Alaji Sellu no raɗa, Aliou Ba no nanga, Habib Marwan Camara no nanga. Ko tawata e fof meɗen en anndi Foniké Menguè e Billo Bah en, ɓen no nanga fii maɓɓe accitaama wolede fii mum. Hiɗen jooɗii ɗo, hiɗen sikka ko ɗum hana. Jooɗoɗe, on niisanay ko ko on no waɗde ɗon. Wona gooto kala jonnaaɗo ɗo hannde, ko ma mum ka ko honto. Ɓe jonnaaɓe ɗi pick-up je 4x4 je, ɓe inna ɗo kamɓe ɗo, hiɓe woni ɓaawo ɗum ɗo en ɗo. On accay ɗum. Allah walla hara o régime ɗo ya wali pattaɗe. Ñande o patti o ɗi pick-up je ɗe fof, min confisca ɗe fof majje, ɗe yaltay, ɗe hetto, ɗi wonta e juuɗe gouvernement on. Parce que en fof moɗo eɗon anndi. Ɗi otoji ɗo, ɗi corrompance ɗi bonto. Wallahi non Mamadi o yalta, o annoncé kadi candidature makko on kadi jam waala ñalla kadi no o yaltirno non 31 décembre feƴƴi ɗo, o immi o yehi Ghana o ado o yaade Ghana o o yehi Ghana o arti. Jama o yo immo. Jama o la Guinée on no ɗaani, ɓerɗe ɗen, Guinéejo no, a yiyay mo tun annda ko kanko ni. Donc, à très bientôt, mi wattanay ɗon yila, Habib Marwan Camara, ko Ousmane Gawal nangi mo. Ko Ousmane Gawal nangi Habib Marwan Camara. Aliou Ba ko haut commandement de la gendarmerie, Bala Samoura en, ko kamɓe nangi on non kadi. Donc, Foniké Menguè ko kidnappaaɓe, kamɓe fayin, kamɓe groupe bandi on, kamɓe clan bandi on kidnappi ɓe sukaaɓe. Donc, yo jama wattanu non ko yiri, o ko hakkille mum. En annda si ɓe no wuuri hannde, en annda si ɓe no wuuri janngo. Immoɗe e ndarton fii muɗum. Si Guinée fof ɗi darike kut ka kut, ɓe buusatano hay toɓɓere wootere.